sakite moja jento don de onde do yewtere awa mi arta kade mon eno do be do gal mu wi ala to tako be immi be rewi rewete en fu benni lato tako e hino be kadi ko be be jokki be hudude kono ko mi andinta jama on ko dewgal barkina ngal ni dum do ko bimbi do wadi ko bimbi do wadi be jettingal fotowal daru geete mabbe den hibe buttini ko yimbe woni birdi birdi naade sonka wola wada piiji ummo hawa no woni e welo wel e kadi ko moka amen nani andon dum pita jomirado no gollude tonde ko mo pita timbi madina yo ton timbi madina mi halno do saygo mi inni e mede mari e bore darnu goldon moftal du woni eglise bayru gondimbe duudi ton be timbi madina wombe ton ben non anda kata ko no heewi ton hande sukabe e diube gondimbe heewbe timbi madina yimbe ben non bay faamaade be sikka ko ummu hawa do tun ko do wadi ma makko ben sibe faamu no be dejjay no hande der cuudi timbi madina di sino fande hande mo ala gondindo ko no be mari tori ton be fanki kono bay kanko yimbe makko ben faamaade be yaltini ko mabbe ko wala dun no ko mo timbi madina min non mi do welti buri fo wuri lagine fo weltagol ko bandirawon awa hino do ko bimbi do dum fi bimbi do be jetti foto angal da fo no wullude no dummini no moni kambe be woni welo wel e go welo welo ko jokki to tongo ko beedo tongo indi yesu almasiho on ganda dum mawbe makko ben kanno andi mawbe makko ben ala ko be rewali duubi tati yimbe no yahude fi on juwo ka mawbe makko ben be jettata jiwo mabbe on ko be maapi taw ko no artira e l'islam be jettata mo be hokka kadi kefeero kambe ko be faala hara ko juldo jettata mo waawa mo ittude e dum artira mo e l'islam be salin det ala ko be rewali be yahi ka karamo ko be mombe be yahi ka waliyaabe mombe be wadi sadakaaji ko mari noppi ko ala noppi ko ali buk mari bukkol ko ala bukkol ko mari koyde ko ala koyde sadakaaji din ala noneji di be ittali fanga dammaaji ala ko be jonnali jiwo dane hoyi e bale hoyi e pay koy goroy e duma hoy dum foppo be wadi be ronku be yaltiri ka suudu bawre bawre wadugo sadakaaji be ronku almasihu on ko donnudo si o ebbi goddum o waday fimbe dido no yidindiri beni be resindiray ko ndum hada tombe ko ndum wawdo sariya lagine on no jabi ko mbo buri dole sariya lagine on no wi yimbe dido sino yidindiri be bi duubi sappo e jeerati si mawbe jabali ko kambe sariya mmoto huma dew gangal ko ndum wada jon non si don waawi goddum ma du'a mon ko doto don Allah mon on no jabina e yiay do joni na boye mon hudi inni gal dew gal yarata nokku go ngar yata yeso jone ede meden sati ni on ka inde bobo tuma wono e do hitande be boy bobo on say meden sati no fotte ay to fillo dire bay on non hido mari jikiriji podde tede handu ronka latade si don wawno goddum du'a mon no nafuno goddum be jombe dir tan kono gal dew gal ngar humama hingal dagi yeso jomirado on yeso mon non ko fa do wole bay na onon tagi kammu tagi leji indaru hanki ustasi ustasi be jodi be woka ka julirde muhammadu makka be jodi tombe huda be kuka dewgal be ngal on wawdo ngai puttere kai puttere ko ngal non aduna on fu andata on si don wawi du'a modi e ngal dum do yeto ngal do dewgal be watta e nyallal nyalle didi sai ko faade mo kono ngal yara yeso me yi dewle fus burde sappo suguni mabbe ngimmo poro paranno han wobbe mabbe fewndo ni no mari bibbe njewo wobbe ben hebi jeego wobbe no mari nayo pus wadali wobbe nyanko be dum mabbido imam jettiri no afami ka awa ko dum wiigol non dina mo jaba dum do jaba dum dum ko non andi ton dewgal ngal do mama nani mono fala yo jawe deki uno e kuray uno dewgal ngal humama hingal dagi laamu dagine daginingal jomirado don daginingal wala kono non andi hondo yaata joni meden hedi association ji mon e regroupement ji mon e hondum kondum wadato so jette kafaaje de immo don daro don kondum wadato ina o do tun non godde go kadi no e binda mi do andi ni fion do kadi juube dido e bindaabe fiimu duwaabe jombede kadi
ah ben non kadi si wado mi adda do photo je mabbe den yi o na do non haada ta ko e den fukki be yeti ko non ko sonko barabaraare wondo menen non ko men wadata ko ino ton wala menen ko wadu yi a na wolu gol to ndare Allah hodo galde Allah wadu galde Allah wadu galla wadata putte do wawa ko wawa le dandude do Muhammad wa ta bonnude galde o gal nani jaraama joni hande o do o gasa ender chapande o gasa ko do tum feñi ido hande hande sitay timbi madina fi dina no wolede fi mudum si laba wona le premier laba wona e deuxième hande laba na jaa e hulande mola nande nde be hulani honno be huliri dum wondo e noddande kefere yagangal do hande bayde hande hande won fayda kala noddano wo hunde hande kono keli didi o ardanta jamaa ko kanyamete e kanyawndigo wombe moccude e inde l'islam woni selli o sellawo ko inde nyawndugol be woni e teppirde jamaa ka kirece wa kazalik o do no sifora non ko e gere dum o hettimo be yidi no nebi no minani non o do hari mo wadde tourne be hawri senegal to 2019 hano hewtiri doni kono fo ko inde moccho ngo awa o wondo be no aray men salmini on kala ka tolordo aray onon jama amen timbi on aray onnani onnani dun no salmini on dal yalla wonu ballo nani baytun ko tawden kon en yebi ko tawden kon en hawki gande bendude mi wima kono su sawolde dum e joni ko quran sifa wana alkuli arab den e alkuli sif den gandal gal no takko men kono jamaa ay biningal ha joni goto su sta jangude ele gandangal wana mbilew na mbilew de na mbilew fu alkulezi e ibre de langue hebre le la langue israélite langue hebre e langue arabe alkule den fu no mari pm hide mari numeroji alif on ko 1 ba on ko 2 jimo on ko 3 dalion ko 4 ha maudo ko 5 wauta jon ko 6 no de yari non abba jadda hawaza hatta ya kalamana kalkulal kari no mari pm e ko no woni gando no hani gando si hebi ande taw no wodi code mo natirta o fewta rabbul izza wana kun fayaku hara nana wo be sikir joda goldo e allah wadlu o jete do e joni wona dum do ay jal qur'an no ari eh wa alqayna bainahum al'adawa wal baghda abadan ila yawm alqiyama eh wa alqayna bainahum al'adawa wal baghda abadan ila yawm alqiyama o ngaya do jettugol pe makko no mi dai wolde dum do sal minion kala ka tolo joke nani jokire ni nde yawre do mi mi ala ni non min ni ko honnum be wadi ko honnum be do wadi il nous ont lancé un défi si way ko en julbe awa yo ngal ronku latade voilà dun non ko enen fulbe ben e kambe e enen julbe ben fulbe ben e julbe ben be lancé défi yeso arna fu na nodi ko to jidi rewete tappa hocha way wa qur'an hara na mbile una qur'an na inde malaika wi ni jinna aye je qur'an wal kayna bainahum al adawa wal baghda abadan ila yawm al qiyamah ya mufarriq farriq baina fulana wa fulan yetta di pmg kalkulan wodi no kodo jidi yarata anda ko onno jodo ko nefu zur har ma 7 jours ko visu da ko wona kun fayakun
moja adde ko moji ko meya adde ko moji ko adde ko moji ko meya tali bajo tafus zero yalla on ball mais salmini on kala ka tolo don o do page men kadi ko ne sinchano do ko boy on ya foto de abonner page jamen ni fo il faut men hettaide di wona norme di golla ko laba yowiti tentini e dina siko yi mala wolde veji bay si me wolio yennay me men anda politique on do ngandi ka awa mede nga bionde kono no yanni manifestation ngon achire ni manifestation fi Allah achire ni terte men jeji o yanni e ono joki hunde dubi sapo na fali jokai on jokai ha no ka terte du goddo windi wocce apri sa u apri kwa Jallo Abu Mianda Udama, Jallo Abu Udama, Utia Aprisa Tua Dabor. Konyane yagal, kakakamu miyahu no mijangoi. Kakamu jetabo, kotomi yehi mijangoi dun. Dam Mongol. Dandi kono metira lando la gokiru. Hare kodun, hauke gande de tauru do mama abemon. Gande bendu de, gande kakara. Porto jangi nyanneu ilmu nuju ache mi ndar mi wolnon fi dum bayru ono jangu do nyanne yagal natu do ngegerindirgol porto jangi nyanneu e dogini avion ha be wadi piji mojjudi ko nafa yimbe ben kono do cerno jowi o wi do wa ilmu nuju بمنزله المرض فتعلمه حرام لانه يضر ولا ينفع والهرب من قضاء الله تعالى وقدره غير ممكن فينبغي لكل مسلم ان يستغل في جميع اوقاته بذكر الله تعالى والدعاء والتضرع وقراءه القران والصدقات الدافئه للبلاء ويسأل الله تعالى العفو والعافية في الدنيا والآخرة ليسون الله تعالى عن البلاء والآفات فإنما رزق الدعاء لم يهرم الإجابة وإن كان البلاء مقدرا يصيب على محالة لكن ييسره الله عليه ويرزق الصبر ببركة الدعاء اللهم إلا إذا تعلم من النجوم قدر ما يعرف به القبلة وأوقات الصلاة فيجوز ذلك كفي أوغاندا الكودي علم النجوم batowal dogengal kandian ko kode denga yarata gandal kode avionje denka veyo ko kode de yarata gandal kode en wodi mo men be tawden no marsifa den gande kono enen yaru den fi lorugol wabbe ben juno o wi kanko do wo jangugol gandal kode fi andugol naunare fi andugol ko honnu hebata dum ko honnu fokkitani dum fi andugol naunaje den ko sayo andugol dim piji paske piji dim fop gandal mun no wodi o wi jangugol dum don no harmi andugol hodere goddo he hodere o onu mari avenir molanado nyojjamo fi wataw immo dum no harmi jangugol sifa din piji gera yimbe dum no harmi o wi wo dum don sellata sabuna dogugol ko duri yalla on newaki ko non hanani jullon ko yo rerdo e wadugol duwa e jantagol inde alla o yankinano alla jangugol qur'an o wada sadaka moja o toro alla afwa wal afia aduna ila akhara ha fi alla renu mo danda ma masiboji din e chadele den kala dumi do duwa o dawetake jabina nede o wi non si tawi masibo ngon ko bengo memama haray fere wala sabu du'aji ma e azkarji ma e sadakaji ma Allah hennyinta wawa si portude munyoda o wi non gandal ko dengal jangugol fino andira qibla
il mun nujumi fi janga gandal kode ami do en plein désert mi do plein brouré mi do mari wa fami gandal kode no wodi no gerdata anda on to qibla woniri fewta jula ah qibla e yo jangugol kadi anda avio wasimmi kedo konto gal tippoito ah don kan no sella parce que ko nafa a andugo sibato wawki kedo a destination magal ko honto a dun non kadi no sella o wi jangugol dun don fi dun don haray dun don no daki gandal bongal ala neddo bondo wodi andi ando yi gandal bongal min yala ko neddo bondo wodi hawke gande den vu wonen e yolto yalta ardo wo fen ko e banto jiba fi min fiw et puis jamwalo tallo nan mi wi gandal bongal ala ka hore leedi do neddo bondo wodi salminion kala ka tolordon partage maximum abono don e pazon on jarama.